puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi meɗen nelaɗo e men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men saabu mabɓe woni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambalɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗal yurmeende feeri feeñe windere so buuɗal yurmeende feeñi waɗi caafe caafe yaade pundi orori moni kala ɗum waye barke buuɗal eɗen gone mawde 19 siilo hitande ujunnaji ɗiɗi 17 ɓataake bindaɗo ene somde buuɗal yurmeende moni kala janga hen gonka ɓataake golle nde tawno neɗɗo foti ko gonɗinde gollal nde tawno Allah subhanahu wa taala haale deftere mum teddunde wiyande qur'anil karim o wi'e heymon gonɗinɓe geno golle son golli genoniya golle mon nelaɗo mon nelaɗo e mon niya golle mon moƴƴuɓe wonɓe e mon ne jiya golle mon o rutto kadi moni kala wo yoɓa ɗum golle mum sa golli ko moƴƴi ko fotino gabbe leydi o yomma sa golli ko boni ko fotino gabbe leydi o yomma ɗum noon neɗɗo foti ko gonɗinde gollal neɗɗo fotani gonɗinde gaga gollal foti ko gonɗinde gollal gonɗina gollal ngal geno yamiriya gollu geno wima ko sa fini subaka ya huccite mum juula jettamo nde tawno kanko rokkuma gurdam e ngol ɗo ɗoygol ngol giwɗa so tawi a ñalli gollade ha nangue ñawli e ngan sanga kadi geno wima ko ya huccite muɗuma ndewamo ko gollal so yeehi ha nangue oñima wiyama takkusana kuccita e geno ndewamo gonɗinangal gollal so yiya futuro yoni kame gueƴe kala ko gollal ngal jamirɗa yawat so tawi lewru korkari ko gollal geno yamirma yawat saɗa jogui ngaalu ngam wawde yaade juuroyade suudu kaaba tedduno ndo ko gollal ngal geno yamirma yawat nde tawno neɗɗo foti ko gonɗinde gollal wasa gonɗinde rewde kame sakkude wasa jottade e doole mum wasa wurtede e fétisaji nde tawno so tawi a gollima ma gollal ma feññine ma gollal ma ŋarɗine ma gollal ma ŋarɗin gendima ma gollal ma ŋarɗin leydima ma gollal ma battine leydi maɗa kalɗo mbawɗa wonde ma yimɓe gandu a gollima so tawi hande enen kala eɗen jooɗa golle waɗeɓe wonɓe jeese meɗen ko gollal saabi ɗum sen jurnitima koye men en laari gonka men en laari rendoji men enen afrique naɓe ɓaleɓe en jiyata gollal e meɗen nde tawno en gollani eɗen jogui leydi eɗen jogui maaje eɗen jogui nangue eɗen jogui sagataɓe kono gollal woodani nde tawno moni kala yiɗi juuɗe ɗaɗɗe moni kala yiɗi ñantade moni kala yiɗi yontede kono kadi hay goto mo ene yiɗa gollade gandirta hande en jiɗa gollade enen kala en gonti yimɓe wuurɓe dabare yimɓe wuurɓe e yidde wadde ko wiyete fétiche beele dañde ngaluji aduna kono kay eɗen gandi rokkata jawdi aduna ko gollal
ciggal ngal e gandal ngal daña ɓeto ngal darjinma tawa tampani a warñani a asani a pikkani a soppani a remani ko ɗum woni gollal biyangal ngal. musidɓe tedduɓe alay sago ganden oɗo saaha mo gonɗen guurɗen koye ƴiƴam miskineɓe men fonnoɓe wallede koɓe hande ballata saabu sa ƴeewi laamuji men guurani ndema guurani gaynaka guurani awo saabu so tawi a ƴeewi maaje men hande ko batoje mawɗe guitta e leyɗele mawɗe gadda e meɗen ne ciifodira ciifanɗe ene gawa liɗɗi men ene nawa leyɗele mumen ene joɓa laamuji meɗen ko ƴiiƴameje men nde tawno ko geno yurmi en honni en hakkude jeeri e waalo to jeeri to woni ton ko leɗɗe men to jeeri to woni ton ko ladde men to jeeri to woni ton ko kulle men ɓe ciifodira e ɓen joomen leyɗele mawɓe jogiiɓe gandal jaɓɓe gollade ngara mbitta ladde men mbitta leɗɗe men mbitta calli men mbitta maaje men ndondo kala nawa leyɗele mumen ɓe guitta koppareje seeɗa ɓe dokka ɗum laamuji men taw ko geno wino tagui en honni en hakkude jeeri e waalo waɗani hen guura timmuka waɗani en ladde kame diƴƴe o wi guureɗo hen mbitte naate e leydi naate e maaje jaltine ɗeɗo gande jaltine ɗiɗo ngaluji mbawon onon ne wuurde mbason taccude keeri oɗon loroyo oɗon lebtoyo oɗon tampoya kono nde tawno en gonɗinani gollal gonɗinɗen ko ɗannungal gonɗinɗen ko ñaagunde gonɗinɗen ko jelari gonɗinɗen ko dabare ko ɗum saabi hande enen kala en tampi eɗen ñigodira e koye meɗen so tawi a yi lamɗo afrique najo omo ɓatti ceernajo mawɗo ala ko ɓattinimo on ceernajo so wona yidde dañde ceernajo ko wiyete dabare so en mbi dabaral noon woni gollal gollal ngal ene ñimnamo e laamu makko o ɓottoraki ceernajo ngam gandal mum o ɓottoraki ceernajo ngam kulol mum Allah o ɓattoraki ceernajo ngam heptinede ɗum e wawde ɗum ngal gandal beele worokka ceernajo haqqilantagal min komi lamɗo leydi mboɗo jogui ngalu an gandal ma ngal yawtata jangde amin jogui cuuɗi mawɗi hebloji min nawma toon gandal ma ngal witte watte defte sukaɓe jangga ɗum e duuɗe meɗen duuɗe jaabi ha tirti ha duuɓe lesre beele kadi dañen gande gandal ma ngal wona ngal feeri ngal feeñi ngal yaltini e niɓɓere kono ala ngal gandala ngal ɗona kono kanko lamɗo somara wo ardata ko yiide keewal ceernajo beele so tawi sumgoji ne jogori wadde beele ceerno ne yamiri yimɓe o gotanmo o mahana ceerno juma o mahana ɗum suudu o mahana ɗum sal o rokka ɗum oto o rokka ɗum enveloppe o ara e muɗum rokke jonde mawde eɗen petto eɗen mbi eskey ceernajo taw ceerno o funtama lamɗo o funti ceerno taw kadi enveloppe mo rokki ceerno yalti koye ƴiƴam miskineɓe ɓen ɓe Allah honni hakkude jeeri e waalo waalo ngo ko maaje goni toona liɗɗi noon toon doga kanko lamɗo leydi o yaha leyɗele Chine o yaha leyɗele Japon o yaha la France o yaha leyɗele Europe o siifodira toon ciifande ɓutte ɓen garane gawa ɗin liɗɗi ko ɗin liɗɗi ɗi gena teddinirma rokkuma an miskino konnaɗo e ngoɗo waalo ko ɗin liɗɗi jahata toon ɓe guitta ɗen koppareji dokka lamɗo ma ar rokka on ceernajo biyaɗo yo toppito miskineɓe on heɓa ɗin ngaluji sikka ko gandal mum rokki ɗum taw ala koko Allah rokki miskineɓe ɓe ko ɗum woni ko fecca e joomen koode heddiɓe hankkadi ne ñuña leesa ɓitto ɓitto waɗi faaɗo waɗi moni kala ronki yitade hoore muɗum ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke so tawi aɗa maha galle maɗa koma cooda ciment cooda jamɗe cooda ceenal cooda kaaƴe ɓeta ɓeto huɓere nde
so tawi huɓere nde dare maɗa ko million ngaji jeeɗiɗi ganda hen million ngaji ɗiɗi ko laamu ngu jeeyi saabu werla carsowo ceenalo o waɗata koko wiyete gasoil gasoil o ko joɓowo ɗum kala nde o soodi gasoil laamu leydi wonko jeeyi hen an musidɗo tedduɗo sa soodi jamdi ndi coɗɗa ndi magasin ɗo coɗɗa ɗo kala hen ko coɗɗa laamu ngu wonko jeeyi hen saabu kanko joom magasin o ko joɓowo ciment o ko coɗɗamo kala ka joɓowo laamu ngu saabu laamu ngu wonko jeeyi hen karoje ɗe laamu ngu wonko jeeyi hen kala ko mbawɗa wadde huɓere maɗa laamu ngu wonko jeeyi hen kala men darnuɗo huɓere e galle muɗum yo andu so tawi ko million ngaji 5 hen million ngaji 2 ko laamu ngu jeeyi sa nangi ndiyam ananne galle maɗa e kala lewru aɗa yoɓa facture andu facture mo jobɗa o kala lewru ardu wonko laamu ngu jeeyi hen so tawi a jaggi courant ndiyam walla courant ananne galle maɗa aɗa yoɓa courant andu kala lewru maydu wonko laamu ngu jeeyi hen sa soodi sang maaro aɗa waɗe galle maɗa ñaama kala lewru coɗɗa sang maaro wonko laamu ngu jeeyi hen sa soodi bidon nebam wonko laamu ngu jeeyi hen saabu kanko commerce jeeyowo kala ko taccini keeri ko joɓowo laamu ɗum fayi koye boñmo laamu kanko gaddowo ciment o kala nde o fewni ciment hawo gayni la omo yoɓa lempo kanko jeeyowo comci o omo yoɓa lempo kala ɗo mbawɗa hettude an musidɗo tedduɗo aɗa yoɓa laamu e nder leyɗele meɗen ɗen joɓɗele kala noon ko ɗeɗo goni ngalu laamu ɗum firti noon ko enen joɓata jagorɗe ɗe woni ministére uji ɗi ko enen joɓata député ji ɗi ko enen joɓata secrétaire uji ɗi ko enen joɓata laamɗo leydi ndi nde tawno kala yalti koye men moni kala men ne yoɓa lempo ɗo heedi ɗo mbuɗu fodde kene fota wonde million ngaji 14 million neɗɗo taw kadi ganduɗa galle kala ne heewi yimɓe ene heewi kuuraji ne heewi ndiyam ne waɗi galleji ne waɗi werlaji ne waɗi magasin uji kam isinaji ene waɗi kala tene kadi waɗi société ji ɓutti ɗiɗo kala ko joɓoji laamu ɗiɗo kala noon so joɓi laamu calculi kala tawa laamu dañi somtel e nder oɗo somtel fonno artude koye ɓen miskineɓe mbanne gollorɗe beele ɓe daña gonɗinde gollorgal mbanne cuuɗi janguirɗi beele ɓe mbawa dañde gande koɓe mbawata gollorade kono ala ɗin ngaluji guittete nawe galleji diineji nawe galleji goɗɗi rokke yimɓe wonɓe walliteɓe wonɓe e dawrugol taw misibɓe miskineɓe fonnoɓe wallede nanɗo hen nan jooɗi ala kala ko mballa ɗum noon musidɓe tedduɓe enen kala eɗen poti andude laamɗo leydi so itti million ngaji 5 rokkima rokkuma ko ɓiɓɓe leydi ko jeeyi laamɗo leydi so mahanima galle mahanma koye warnede miskineɓe laamɗo leydi so rokkima billet avion andu o rokkuma ko ƴiiƴam wonɓe e nder ndiɗon leydi ɗum noon ganden ɗum e haqqillaji men mbawen famde ɗen gueɗe moni kala men gonɗina gollal giwen no mbaɗen ni saabu so tawi oɗon teski oɗo saaha mo gondena e nder leydi sénégal ɓeɗo witeɓe formation en woni loge joguiɓe laabi biteɗi 7 ɗin laabi noon ko laabi seyɗane ko fraternité woni toon a natoɗo hen way kono diine ni son naati on tamodiri gonon neɗɗo goto aɓe jogui defte mabɓe aɓe jogui signe uji mabɓe aɓe jogui pegge mabɓe aɓe jogui ceenuji mabɓe aɓe jogui luwaji mabɓe aɓe jogui koɓe caali aɓe jogui koɓe jaaɓi sa naati hen aɗa wawi rewde diine mo gonɗa o sa diine l'islam najo aɗa wawi rewde diine maɗa sa isa iyanke aɗa wawi rewde isa i maɗa sa bouddiste aɗa wawi jokkude toon kala ko gonɗa aɗa wawi jokkude hen kono a wonata julɗo haqiqa saabu a natti gonɗinde allah gonɗinɗa ko oɗon fraternité ko ɗum saabi noon ɓe cuuɓi leydi sénégal wadde toon batu mabɓe batu ngu ko holluma yidde hawridde toon oɗon saaha noon soɓe kawriti toon ɓe bonnat sukaɓe leydi ndi ha ɓuura koɓe bonni sukaɓe leydi ndi ko musidɓe tedduɓe
saboda saha Allah ne rokkiɓe ngalu so tawi ɓe nannima e maɓɓe ha gonɗini diine maɓɓe o ɓe mahantuma ko galleji ɓe dokkanma ko passeport uji ɓe dokkanma ko ngaluji ɓe darjina indema ɗum waɗi an hoore maɗa darja so ɓooyiɓe namɗo ƴiƴam ɓiye walla ƴiƴam nene ma walla ƴiƴam bamma walla ƴiƴam joom suudu maɗa walla feccere e ɓandu maɗa nde tawno ko set lamɓe afrique naɓe o sahani keewi hen jagorɗe afrique naɓe ne keewi hen nalankoɓe afrique naɓe ne keewi hen fettoɓe bal afrique naɓe ne keewi hen ko wona ɗum ko kadi ɓeɗo henno wiiteɓe gorkati en walla mbiyen debati gorkati en wiiteɓe hande gorjigui en ene keewi hen limota ko oɗo saaha mo gonɗen noona eɗen gandi ardiɓe diine isa yiyankoɓe e nder leydi sénégal kame ardiɓe diine men diine l'islam jooɗiɓe to kimfang place dakar cali mbi jadani hen hande jadani hen janggo jaɓataɓe gara leydi sénégal ha ganduɗa hooreji leydi sénégal e hoore mum wi waɗaniɓe autorisé nadde ɓe leydi sénégal kono eɗen gandi suka debbo jimowo jiyaɗo toon to leydi amérique biteɗo rihana kañum e hoore muɗum haali e nder teleji wi kañum e hoore mum ene jiya e nder ndeɗon fedde kono oɗo saaha mo gondena o holliri wonande kay ñande ɗiɗi e ñande tati ko garowo leydi sénégal holko fonnodremo leydi sénégal tawtorede mo nguɗo henna batu hayso batu ngu hayti wadde hattaɓe ardude seeɗa seeɗa saabu ko toon seydineji mabɓe ɗi toɗɗi alay saago ɓe kawra toon haysoɓe jooɗaki toon koɓe aroɓe ha toon nde tawno way kono lotori ni so tawi ɓe naati halwa mabɓe o kala ɗo halwa o yamiri yoɓe jooɗoyo ko toon ɓe jotto haysoɓe kaɗama nde tawno lamɓe ɓe gondi koye mabɓe dowroɓe gondi koye mabɓe hay suyama oto ngare aɓe mbawi arde ɓe mbaɗa batuji mabɓe taw ana tinani mi tinani hay ceerno goto tinani hay goɗɗo tinani ɗum noon musidɓe tedduɓe hande enen kala en gonti féticheur en saabi ɗum goto e men kala ene jogui ko gonɗini ko ene golloro ko wona diine allahu nde tawno enen kala en goni yiɗɓe jawɗele aduna taw kadi en gollani goto e men kala nana waɗi fétiche e ɓernde muɗum goto e men kala nana waɗi allah e ɓernde mum ene waɗi allah goto deweteɗo e ceeɓe ɗemɗe mum nde tawno hanki hefreɓe makka pinano cehanno ko leɗɗe ene mbaɗa ɗum idol ene ndewa gueno ene wiye jalaŋeji hande noona ɓi adama fini jaggi laabi goɗɗi nanga neɗɗo wara ɗum itta terɗe muɗum ngam yidde dañde jawdi aduna nanga dammuwol mbara ɗum guitta terɗe muɗum mbaɗa hen ñagundeji kame piɓi ngam yidde dañde jawdi aduna dokkeɗa ceefi ɗi jangata kala subaka ngam yidde dañde jawdi aduna dokkeɗa kala farnoro ngam yidde holnorade ɗum mbeɗa daña jawdi aduna anati hoolade gollal anati hoolade meccel anati hoolade gandal koliɗa ko fétiche ɗum waɗi hande en gaare aduna fétiche suyama hande fétiche ustima ko hande tigui fétiche ɓuuri hewde saabu hande heewi ɗo werlaji dogi so tawi garitama tawi nder to gala seruji ene mbaɗi ɓerɗe yimɓe ene mbaɗi juuɗe yimɓe ene mbaɗi guite yimɓe ɗum woni kala saaha nana kaari warama guite mum lohñitama nana kaari warama terɗe mum taƴama nana kaari warama reedu mum ittama nana kaari warama heñere mum nawama ɗeɗo gueɗe kala hande ko gueɗe coɓɗe ko gueɗe seyɗane hande yimɓeɓe ɓuuri ɓattade mbilewu ɓurgu hulɓinade mbilewu nde tawno ɓi adama hande natti hulde walde bammule natti hulde waldude e mayɗo ngam yidde dañde jawdi aduna saabu taƴowo keeri naatayi ceene yaha kañum tan anda ɗo fayi ene ɗaɓɓoyangalu aduna so renaki tan so seyɗane naate ɓernde mum ene wawi wadde gueɗe goɗɗe ɗe ene nimsira janggo ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke tinnoɗen e koye meɗen mbatten haqqillaji e koye men gonɗinen gollal moni kala ɗo woni yo gollu ko ɗum woni gonga gollal ko ɗum woni ko allah yiɗi
woto mo yolbi woto mo ñaagi woto mo sakki jungo woto mo ɗamini woto mo yowiti moni kala yo gollu golle ɗe peeña allah subhanahu wa taala walla en hande ko aljuma eɗen ñaaki yo gene jaɓanen juma men goto kala itta leɓre mum fewna ɓandu mum fewna wahe moɗon ɓorno comci mum laaɓɗi laaɓtoɗi yaha to juulirde to so juuli gayni en wawi noddude yimɓe gara gal mum ñaama bisimilla so wawa wonko allah lobiri ɗum itta seeɗa o wallita ɗum ɓen miskineɓe yo gene rokku en jaam rokku en ɓuural buuɗal yurmeende so feeri feeñe windere moni kala jangga hen gonka ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke yo jaam allah ñallanen guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettuki malaki jaam